bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayawa Pindi TV moni kala salminama inde mum e yettode mum hande noon woni ganduɗa diɗɗal ngal mawɗo leydi Yamiri Daouda Dia ene wonde Mamadou Talla ɓe ganduɗa pottiri ɗo hande gam wadde tournement e leegue ɗe foof e guure ɗe foof halto gummiɗon noon comme wawa holto ɗofiri hande o ɗofiri ko wuuro men no wiyete Bosiyaɓe holto adi arde ko Lobali en ji Lobali hande ene heewi yimɓe Daouda Dia yettodiri e mawɗo e ɗum ɗo e chef de village wuuro ngo kono Allah yimɓeɓe hewde ɓe dañani ni darade yimɓeɓe ne kewi toon ne buusi Lobali fof buusi ha yimɓe donki darade toon nde gummiɗon toon nde holto paɗen ɗo ko Hadbere eɗen jaara Hadbere eɗen jokki noon lawol eɗen gonde Daouda Dia eɗen gonde Amadou Samba Kane eɗen gonde docteur Daf eɗen gonde Habibou Thimbo eɗen gonde leader uji département de Kanel foof eɗen jaada e muɗum ɗo caravane ko mawɗo leydi ko weltare mawde ko weltare nde tawno woni hande duuɓi département Kanel ene woni e ceekol mawgol fodde wonde sappo e ɗiɗi commune ene woni nder Kanel sa ƴeewi commune aji sappo gonno ko banggue mumen commune aji ɗiɗi goni banggue mumen hande o Allah e nelaɗo woni sababu ha commune aji sappo e ɗiɗi foof goni commune goto goni miijo woto neɗɗo goto kadi fandare mabɓe kamɓe foof tan ko wadde makkisal arti ɗum e nder jappere he kadi ɓe gandi tigui rigui goto e mabɓe kala ko yiiɗi wonde eko foti wonde eko foɗonto ha wona alay saago makki wona so makki wonani ɓe mbawa wonde jiɗɗo wonde maire ko ma makki wona jiɗɗo wonde député ko ma makki wona jiɗɗo wonde sénateur walla sénatrice ko ma makki wona ɗum woni sababu ɓe paami ngoɗon miijo ɓe nanggodiri ɓe mbaɗi gotu konngol gotol miijo woto ɓe gardini Mamadou Talla mo ganduɗa ko kañum woni ministre kono kadi ɓe dokki teddugal kala maire moɓe gaari commune mum ɓe dokki ɗum teddugal sa ƴeewi ɗo gonɗen koye commune Alassane Mbaye Thiamen en ɗon gadoriɗen nadde e on saaha ɓe dokkimo teddugal ɓe dokkimo kala ko fonno handude hande o eɗen ɗo e commune Dempagani maɓe dokku maire o teddugal sen gari sembe wonton ko Abibou Thimbo maɓe dokkum teddugal naam koye caravane wona kono kala commune garaɗo maire gonɗo ɗon woni jaatigue kanko bismoto kadi ko kanko haala mum haalete nde tawno hayso haɓe balla makkisal yo won haɓe jiiɗi andinde makkisal kadi ko kamɓe gonen ɗo makkisal wadde goto mabɓe kala ma wallodira e goɗɗo on no Pulaar wiyata ni ko ma juuɗe coɗodira nde laaɓa wadde eɗen mbawi tan alhamdoulillahi rabbil alamin yidde mabɓe miijo mabɓe ko jejji e makkisal beele ma won walla wonata en ganda mais enen en tant que jayniyankoɓe eɗen ndewi hen jeeyaɓe nder diwan o joguiɓe kadi goƴe diwan o eɗen mbawi wiide sen ɓorti wutte jayniyankagal ngal en ɓorni wutte fuurankagal ngal jeeyede diwan o eɗen mbawi ɓerde men no ɓuuɓi sen ɓorni wutte jayniyankagal ngal no fuddurini en daari no moƴƴi eɗen mbawi wiide eɗen jogui kulol seeɗa fawade eno caravane o fuɗɗorini namken jayniyankoɓe saabu ko ɗum rewni hen wona eɗen cuuɓo ko weeli haalde ko walla ko miijiɗen haalde ko eɗen kaala kono kalanten bandiraɓe koko kewi ko eɗen jetta Allah no fewi eɗen jetta Pindi TV naɓe kono mbiyan tan eɗen ndewiɗi golle ɗe grain par grain kala ko wawi hen samde ma en koccu ceɗe nemɓe nelden bandiraɓe kala poɗɗeta heddoto ko handi hen ko Allah jarama Gawus Diago oɗon jetti tan koye Pindi TV gonɗo ɗon Mamadou Talla o adorto koɗo maɗo o salminima o juurimama woni kanko woni président comité électoral département de Kanel o wi ko kanko woni président comité électoral département mo Kanel en calmini monsieur le maire Mamadou Koro Siby o wi en calmini monsieur le maire Mamadou Koro Siby kanko woni jaarigui meɗen ɗo hannde o wi paamon Mamadou Koro Siby woni jaarigui men ɗo hannde en calmini honorable député gonɗi ɗo en nder département de Kanel o wi en calmini honorable député ji wonɓe ɗo e nder département de Kanel en calmini membre au conseil de collectivité territoriale o wi en calmini membre de au conseil de collectivité territoriale wonɓe ɗo en calmini membre conseil économique social et environnemental o wi en calmini membre de conseil économique social et environnemental en calmini le président du conseil départemental Kanel o wi en calmini président conseil départemental mo Kanel en calmini kala maire gonɗo en maire département Kanel o wi en calmini kala maire gonɗo ɗo e nder département de Kanel
en calmini directeur généraux ɗi gonduɗen. o wi en calmini directeur général ji gonduɗen. en calmini kala responsable politique garɗo ɗo en. o wi en calmini kala responsable politique garɗo ɗo. ancien ministre ancien député fof. ancien ministre et ancien député fof o salmini ɗum. en calmini bandiraɓe meɗen demmankannaɓe tawɗen ɗo en hannde. o wi en calmini bandiraɓe men demmankannaɓe tawɗen ɗo hannde. min beltanimamaɓe no feewi e jaɓɓugal min tawi ɗo ngal. o wi min beltanimamaɓe no feewi e jaɓɓugal ngal min tawi ɗo ngal. kala kadi ndemin garno e demmankani ko ɗum ɗo min tawat. o wi kala ñalawma mo nanno demmankani ko ni wayata. hannde noon min jittan yewtude e moɗon ko toɓɓe ɗiɗi. o wi hannde noon ɓe jittan yewde mon ko toɓɓe ɗiɗi. toɓɓere adana nde. toɓɓere adana nde ko hollude bandiraɓe fof kalna ɗumen. ko hollude bandiraɓe o fof haalande ɗumen. hannde département de Kanel fof nanɗo ene jooɗi. hannde département de Kanel fof nanɗo jooɗi. département de Kanel no fotiri. département Kanel no fotiri. nanɗo jooɗi e oɗo tan. nanɗo jooɗi e kiiɗo caali. so tawi min meeɗin majjodirde. o wi so tawi ɓe meeɗi majjodirde. hannde minen fof min jiirodiri. hannde kamɓe fof ɓe jiirodiri. yidde andinde bandiraɓe fof. ko yidde andinde bandiraɓe fof. minen fof hannde komin neɗɗo goto. hannde kamɓe fof koɓe neɗɗo goto. min beltima e ɗum ɗon amin beltinaɓe ɗum aussi. o wi ɓe beltima e ɗum kadi ɓe beltinon onon département o kadi aussi. mbiɗa jarnoɓe kamɓe responsable uji dariɓe ɗum ɗon fof ha woni. o wi amo jarno on onon responsable uji dariɓe ha ɗum woni ɓe. mbiɗa wiyaɓe kadi kalife man Allah gati intérêt meɗen ko gotum ko département o. o wi amo wiyon kadi kalife mon Allah sibu intérêt men ko gotum ɗo e département o. toɓɓere rewde hen nde. o wi toɓɓere rewde hen nde. nden ɓuuri wadde doole. nden ɓuuri wadde doole. woni holno mbatten ha président Macky Sall. woni holno mbatten ha président Macky Sall. gagnant au premier tour élection. gagnant au premier tour ñande 24 février. ko ɗum addi en ɗo henna hannde. o wi ko ɗum addi en ɗo hannde. ɗum ɗon noon. o wi ɗum noon. ko ɗum combat. ko ɗum combat. kono en kam to banggue meɗen. kono enen kam to banggue men. ken gañiɓe ha paari. ken gañiɓe ha gasi. département de Kanel. département de Kanel. ɗo ko gaña tan. ɗo ko gaña. holko heddi. holko heddi. holko mbatten. holno mbatten. ha ɓuuren encore département du Sénégal. ha ɓuuren encore département du Sénégal fof. doléance uji kalaɗi ɗo ɗi. o wi doléance uji kalaɗi ɗo ɗi. ala ɗo. hayso opposition ne woni ɗo hen. hayso opposition ne woodi. ko opposition corniɗo. ko opposition corniɗo. yaltani boowal. yaltani boowal. ɗum noon victoire o ko enen jeeyi. ɗum noon victoire o ko enen jeeyi. Merci beaucoup nos amis de Dembankani. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Monsieur le maire et cher ami Modou Kouro, bandiraɓe men Dembankani et Werme, hande noon en dañi une très forte délégation garɗo ɗo woni min Mamadou Tall et miñam le questeur Daouda Dia. Ko min ari ɗo mbeɗa arde les ministres d'état Zakaria Diaw et Yerodé. Min gari amin garde l'ensemble des députés du département de Kanel. Min gari amin garde l'ensemble des maires. Min gari min garde kala gonnoɗo ɗo responsable et département de Kanel. Ɗum noon cette forte coalition de Benno Bokk Yakaar ko on coalition Allah addi ɗo hande min puɗɗi wadde ɗo meeting e Dembankani. So tawi wiyama Dembankani,
so tawi min mi ari ɗo e Dembankani hade am nadde ɗo président Macky Sall gonɗo sehil le premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne woni mawɗo amen minen woni sehilam woni le doyen Abdourahmane Ndiaye